weltanama. Donc ko ni rek ko wara wonde. Big up Fils. Kelene Big up Fils. Miɗo barkina pulaaku, mi barkini pulaaku, on yettaama, on jaaraama, on jaɓɓaama, on yettaama, mi weltike, mi weltike sanne. Pulaaku, pulaadu, pulaadu, pulaadu. Miɗo salmina pulaaku, miɗo salmina fulɓe Burkina, fulɓe Mali, fulɓe Lagine, fulɓe Senegal, fulɓe Gambi, fulɓe Sudan, fulɓe Sierra Leone, fulɓe adunaaru. On yettaama, on yettaama, on jaaraama, on jaaraama. Allah accu laawol fulɓe. Denke, denke koy. On vient juste d'arriver à Toubab Dialaw. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, ɓe funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Sahaa o ɓeeɓi ɓeeɓaani, woɗɗuɓe ɓadiiɓe, wonɓe jamma, wasaani kadi wonɓe ñalawma. Sikki alaa, machallah, haa hannde koye série men Nimsa Gilli wona. En njottiima ɗo jooni e Toubab Dialaw. Première groupe o ari hannde, machallah, kono hatta banndiraaɓe, ndewe e am, men naat suudu fof, mbaɗe ɗon présenté artiste aji ɗi, ndewe e am njiyen. Paaden noon ko suudu Mamma Gaye. Koŋ koŋ. Koŋ koŋ. E o ɗo ko suudu Mamma Gaye. Machallah. Mamma, mo ndennduɗaa suudu ndu? D'abord, wiide ma ko min tan woni ɗo. Mais sa yi kadi, Yaro waɗi noon, certes, o yiɗi tan waɗde mo koye condition ji ɗi ngannduɗaa, vraiment, je serai en l'aise. Mais aɗa anndi ɗo suudu kam haydara mankaani wona. An yiɗi ɗum hoore ma wona. Donc, on est en l'aise, je suis seul. Eyyi. Machallah, wadde aɗane condition moƴƴi. Non, condition très bien, walla condition excellent. Ɓoɗɗu ɗon feɗen ma, enen njehe cuuɗi goɗɗi ɗi. Bisimilla. Alaa e problème goɗɗo. Paaden ko suudu mo Mélodie, américain, koŋ koŋ. Mais koŋ koŋ no wiyetee e pulaar? Mo Mélodie. A salminaama, juuraama. Oumou Dieng, what's up, what's up? Machallah, mo Mélodie, no njiirɗaa ngonka mon ɗo? Oh, a yii de, amin ɗo, machallah, amin ɗo bien arrivé, et puis amin pari rek pour joɓde hankadi surprise gooto mawɗo, mawɗo, mawɗo. Yeah. Mais parfum uuroowo e suudu ndu, koye série o jeyaa walla? Non, ɗum noon ko affaire uji amen. Parfum o, min mbaawa hokkidde innde nde. Parfum secret. Onon kon yontaaɓe de. Mais Pama, njoddu jeeri, mi salmini. Ah, mi wayniima han kadi. Machallah. Mais an pulaar ma no weli kam de. Ah, je me débrouille pas mal, hein. Non, continue pulaar o rek. Sérieux pulaar ma. Pulaar am laaɓaani. Non, sérieux pulaar ma no weli. Ah, non, welaani kay, welaani. No njiiruɗaa ɗo? Ah, ɗo no moƴƴi. Préparation, depuis la préparation jusqu'à nos jours, on est là. Aujourd'hui, on est arrivé. Maintenant, les conditions sont bien. Et nous avons bien mangé, on a accueilli tout le monde. Moi, je me nomme Pape Amath Sow. Je suis le script. Et le scénario a été bien mûri. Et on a beaucoup travaillé sur là-dessus, moi et Yoro. Et aussi, je vous dis que je suis encore le frère de Yoro, de même père et de même mère. Nous travaillons ensemble. Mais ce que je vous dis, préparez-vous à abonner et à liker. Je vous dis sur Full TV, il y a une nouvelle série qu'on vous a apportée qui s'appelle Nimso Gili, à ne pas rater. Machallah, o woni Pama, kanko e Yero njiidi yumma gooto e baaba gooto. Mais on keewaani yiide ma ayawooji ɗi, mais kanko woni caggal, omo gollo heen golle baɗɗe faayiida. O ne o wattaake présenté leñol ngol, kanko woni Mo Mélodie, ɓurɗo anndireede Américaine. Banndiraaɓe, kala suudu mo naatɗaa, njittaa ko hoɗde heen. So mi ƴeewi kala mbo suudu mum waɗi mi arrangé, yaltat boowal, tottam suudu ndu. Sikki alaa, on mbiyanom suudu worɓe ko bannge, suudu rewɓe ko bannge. Haa hannde ɗum min kollat mon, min mbiin mon, on ngaccantaake haydara, machallah, e série o. Banndiraaɓe, waɗde enen payi e suudu rewɓe ɓe. Sikki alaa, on njii o décor jooɗɗo, machallah, baɗɗo faayiida. Ah, oye bannge ko waaño, machallah, ah. Baɗoowo ndefuuji belɗi beɗɗaaɗi ɗi ko oɗo bannge. Haa hannde, banndiraaɓe, ndewe am, inchallah, mi hollu mon gooto par gooto, haydara mankata, so Allah jaɓi. Suudu sukaaɓe rewɓe ɓe ngon ɗo, machallah, haa hannde njaaden. Mi naata walla woto mi naata? Ah, suudu rewɓe yontaaɓe ɓe, machallah. On calminaama, on njuuraama. Est-ce que mbeɗa waawi renndude mon les? Sûr. Hoto njotton? Min hakkunde njiɗmi lelaade. Ma chérie, no njiiruɗon condition ji mon? Eyyi, condition kam, machallah. Sabu ɓe ƴetti rewɓe, ɓe mbeɗi ɗumen e suudu, ɓe mbeɗi to worɓe. Sika Allah ɗo kam, mi yiyaani ɗo hay problème gooto. Eyyi. On ñaami haa on kaari, haydara mankaani? Ñaami hamin kaari, min ngooɓi hamin ɗomɗiti. Ɗo kam, machallah. Dow yeeso rek. Ko ɓuuɓat ko to ummi, dow walla les? Ah, ɗo dal fof, fof, fof no ɗo, oto, fof no ɗo, télé no ɗo, clim no ɗo, frigo no ɗo, ɗo dal fof, machallah dal. No njiiruɗaa? Ah, machallah, c'est bien passé. Min ngari. Ça va comme ça. Min ngari, ɓe mbaɗi minen bien accueillir. Min ñaami, min njari, min ɗomɗaani. Kadi y a de l'ambiance. Haydara mankaani. Onon njiɗi hoɗde janngo walla? Ah, ah, yaawi. Ah, boy. Min nani ko un mois kay. Ah bon? Sikki alaa, enen njiɗi ɗum haa hannde en ngaynaani de. En ngaynaani e visite cuuɗi ɗe. Machallah. Sport. Way, haa hannde koye suudu rewɓe ɓe paaden. Onon ɓoorni comci? Mbimi, mbel onon ɓoorni comci? An, ɗo njaltuɗaa e salle de bain? Ah, machallah. No wayi e ma, ma chérie? Tan, ça va? A hiiri? No njiiruɗaa ɗo? Ah, machallah, confortable, na laaɓi, y a le calme, y a tout. Mais suudu ma ndu ko coynim ɗo e lekk salle de bain e nder salle de bain? Eyyi, salle de bain e nder salle de bain, no waɗi armoire. Comci mon nder woni, salle de bain o kadi woni? Eyyi, wonti nder, eyyi. C'est confortable dal, machallah. Condition ji weli mon? Eyyi. T'inquiète. T'as pas terminé, toi? Mon gonɗe salle de bain keddiiɗo. Min tawma nder, parce que min mbaɗno promettre leñol ngol hay si nder salle de bain min ngarat toon. Ar walla mi ar? Ah, mais attends. Mais pourquoi aɗa ñaanto? Ngone à l'aise, naturel. Ma chérie. Oui. Condition ji mon ɗo no wayi? Ah, machallah, ɗon moom alaa benn problème. Waay. Alaa benn problème walla alaa gooto? Alaa gooto problème. Ɗo moom no weli, machallah, tout est ok. Kannaɗo noon ñaanti? Ok. D'accord. Sikki alaa, en njaadat mi hollu mon suudam, sen ngayni njawten. Koŋ koŋ. Ah, min e bébé am ngondi ɗo. On njii, ɗo woni suudu Oumou Dieng. Aɗan yeeɓ télé? Han? No njiirɗaa ɗo? No njiirɗaa ɗo? No weli walla welaani? No weli kay. Aɗa ɗir faar waay, a uddita. A uddita. A ɗir faar waay. O ko suudu Joom Full TV e an suudu ma ndu no yaaji de haa ɓurti de. Way yow. Full TV ko fulɓe njeyi, wonaa min jeyi. Noon tigi ko joftira e fulɓe. Mais Yero, condition ji machallah, suudu fof mi naati, mi betta. Mais Mor, on betti kam, Mor, an o ko séeréer, on ngara tan, on naata suudu janane, on ngannda holko warata, on ngannda so taw bornima tuuba, ɓiye bornaaki tuuba. No ɗum ɗon haydara, hay sa o ɗoy ala problème. No woyta advice mbaɗɗa fof no wele min. Anndi ko mbaɗɗa fof no weli leñol ngol. Mais condition ɗi ɗo, machallah, yimɓe mbeltima. Ñaami haa kaari, gooto fof e salle de bain mum, gooto fof e suudu mum, rewɓe bannge, worɓe bannge, comme no wiiranoo ni. Zéro caahaaniyaagal. Way, parce que ko noon foti yaarude. Pour min, sa itti neɗɗo e galle mum, aɗa foti waɗde mo e confort mo ngannduɗaa, vraiment, parce que a anndaa holko woppi galle makko. Ɗum ko goo. Ɗiɗaɓol aussi kadi, ngarden ko pour liggaade. En ngaraani ɗo pour belle vie, en ngaraani ɗo pour sortie, en ngaraani ɗo pour fooftaade, on ngaraani ɗo pour caŋarde. Ngarden ko pour liggande leñol ngol, ko ngannduɗaa bamtat leñol amen, ko ngannduɗaa waɗa développé leñol ngol. Sabu no heewmi wiyde ni, leñol waawaa yahde taw culture mum yahaani. Donc noon, lieu de tournage o nani, et je pense que les artistes, tout le monde est à l'aise. E ɗum woni min, ɗum ɗo am, ko adato min ƴeewde woni holɗum, est-ce que les artistes sont à l'aise? So ɓe ngoni à l'aise noon, ndeen ɓe mbaawata tottude ma ko njiɗɗa ko. En tout cas, mbiyanmi ko waaji ɓe yo ɓe pat, hein? Nimso Gilli, kala mo waɗano abonné, yo waɗ abonné gila jooni, parce que ça va être chaud, ça va être chaud. Ko ɓendat ko wella so fasi uurat. Yero min payi ko suudu mo Mélodie. Suudu par suudu min naatat. Hay so min tawi neɗɗo e salle de bain o min naatat nder. Hay si ko aan min tawno. Yurni salle de bain am. No moƴƴi min. Ya ndar salle de bain am. Non, salle de bain ma, Yero min jaafima ɗum. Ok, basi ala. Donc, ngoppe kam min nene. Scénario Nimso Gilli nani, ah. On, voilà. Mais Yero ndeke aan aɗa waawi winndude? Ah, min e Monsieur Sow de winndata. Ah bon? Ɗum ko Nimso Gilli, séquence uji nani. Première saison o woni ɗo. Ko ɗum min foti liggande mon ha épisode, première saison o ha épisode 35. Donc voilà, bandiraɓe, paɗe golle ɗe joni joni. Mais ɗum wona bindi nilaar, wadde firti Nimsi Gilli wona ko fefinda tan ko miija, mais koko miija, winda, tonga, parna. Ƴettana temps. Ƴettana temps, et puis wona ɗum ɗon, sinno ko winda, tonga tan. Mais hannde, sa ƴeewi ɗo, ko galleji woni ɗo. Déjà ko trois groupes. Chaque galle amin nganndi no foti séquence uji woni heen. Ɗum ko goo. Dido Belo aussi, chaque galle, tu vois, ça c'est galle Amadou. Ɗiɗo fof ko séquence uji foti joué ɗi toon. Ɗo ko galle Yacine, ɗe fof ko séquence uji fodde joué ɗi toon. Ɗo ko galle Mamoudou Kébé. Donc c'est comme ça ça se passe. Voilà, nen ɗon. Et aussi sa ari ha ɗo ma yi chaque comédien no foti tableau o foti joude, parce que ko noon foti yaarude. Sa ƴeewi ɗo ko liste comédien uji gooto kala, Amadou woni Yoro dañi 47 séquence ɗi potmi joude, et cetera, et cetera, et cetera. Oumou Dieng dañi 36 séquence mo foti joude. Donc c'est comme ça. Donc no foti balɗe jooɗiɗa a ɗaanaaki, aɗa miijo, aɗa winda? Ndeke c'est pas facile. No ɓuri 2 mois, parce que scénario o ko mi bindunoɗo ɗum ha paari. Et après ndi korka ka ari, donc mbimi il faut que mi adda film mawɗo. Jewtumi scénario, jawmi ko windumi ko, mbinditmi scénario o. Je peux dire gila lewru korka ka ha hande, koye scénario o min gonno, ɓooyaani ko min paari tout, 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 tout. En tout cas, le meilleur reste à venir. Mi yiɗa haalde ko woni nder ko. Ko woni nder ɗo ene ko koye Full TV njiya toon. Wadde surprise aji kewɗi, machallah, mon ndaar ɗum e Full TV. Ala no mbatten, continue ne cuuɗi, mais noon kala mbo min tawi e salle de bain min naatat de. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Ngaadindirɗen e banndiraaɓe ɓe, haydara on luutitaaki ɗo e série men Nimsa Gilli. Enen fof njaadat, mbaɗen visité suudu par suudu, ma wayni enen fof ngondi ɗo. Alaa ko humpat mon heen. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, restez connectés, mais n'oublie pas, mbaɗe abonné, sabu ɗum woni doole o. Mbaɗe abonné, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, haydara on luutitaaki heen.